Assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe mi salmini on mi juurima on mi ñagani on Allah moƴƴere kala to ɓippullo wawi wonde wonirde mi salmini ɗum mi juurima ɗum toujours ko min tani mon émission mon fayre nalankoɓe ne bani mon debbo Guissé Binta Samba yewtitte mon kala saaha e satuji nde beltoto ɗon chaque mercredi 16h à 17h donc min woni debbo mo Nioro wuro mo Sewde to yotɓe jibinta yontaɓe ɗo to susɓe jibinta jamareɓe ɗo on jiini komi ɓinguel ñayɓe komi ɓinguel Afrique komi ɓinguel mon onon kala to ɓippullo wawi wonde wonirde yo yite hoore mum somi wi komi ɓinguel ñayɓe hande joguiɗen ɗo ko debbo bambaɗo jontaɗo gonɗo e saha mum jiɗɗo hoore mum pasniɗo hoore mum ganduɗo hoore mum soko on woni Nene Bambaɗo ko on woni koɗo galle men hande e sage men Pinel TV Pinel Windere mi salmini on windiyankoɓe haaliyankoɓe e yiiɓiyankoɓe Nene mbaɗɗa selli miɗo selli bas fo mi alda jawunema jam tan bisimilla ma ɗo te sage men Pinel TV Windere ɓe calminimama ɓe juurimama ɓe bismimama ɗo nde calminta yiiɓiyankoɓe e haaliyankoɓe salamu aleykum bandiraɓe mi salmini onon foof ɓiɓɓe fulɓe kala ɗo gonɗon Afrique et Europe mi salmini onon fof min daari jammon marata mi salmini an hoorema min daara jamma ɓiɓɓe fulɓe kala ɗoɗo woni e leydi he mi salmini ɓe fof ɓe calmitima haala weɓirani neno no feewi anga Bambaɗo mo soccani bi flakande ɓe foyangoy Bambaɗo falayano ok Nene Bambaɗo yimɓe ne jiima min jiima e téléji e partout ka jimowo ka nalanke ka neɗɗo mawɗo tene ko Nene Bappulo mais amin jiiɗi andude ko ni tan yimɓe jiiratuma mbima ko Nene ko jimowo Nene ko nalanke mais est ce que aɗa wawi haalande min holi Nene koto Nene ƴimmi to Nene jooɗi to sala amin yiiɗi andude ɗum yiiɗi ko ɓen yiiɗi andude ɗum vraiment mi weltima sanne ko min woni Nene Hamidou Bambaɗo komi Bambaɗo komi jimowo d'origine am ko Fouta kono yimɓe amen ɓe ndewi koye Cheikh Martal Foutim kodda Adama Aysé ɓe gari kayi kuñe kaari min babam heɓa koye kuñe kaari Hamidou Bambaɗo kono min kay ko Bamako ga jomi joɗimi ga ko ɗo mi mawnimi ko dongumi nenam ko Fanta Darame ko jaarejo ene wuuri machallah Fanta Darame jibini kam Kayatu Darame jibini kam Silamaga Ramata Mbo Penda Kulubali Tata Kulubali babam Hamidou Bambaɗo Sam Bambaɗo Dona Aminata Bambaɗo iwa kaye kuñe kaari kono ko Bamako jombi joɗimi machallah wonni bik ko ɓe mbiyata ko mbiyata ko mi meeɗa yiide Hamidou Bambaɗo mais mi nanani Hamidou Bambaɗo ɗum ko fenade kala to ɓippullo wawi wonde wonirde surtout enen nalankoɓe enen e ɗum ɗo ñeñɓe mono kala ne andi Hamidou Bambaɗo wona neɗɗo cuuɗiɗo e leydi he surtout kam guindi men Nioro e Kaye donc Nene Bambaɗo hade mene nadde e nder namno hen no fewi hol morceau mo gadanta yuman nden public o yiɓiyankoɓe haaliyankoɓe morceau ko ya wonni yana ya wonni yana ya wonni bisimilla ma
sudani bobe ngoni gidelam goranna fulbe gine ko be ngoni gidelam fulbe Niger ko be ngoni gidelam fulbe Burkina e fulbe Mali be ngoni gidelam goranna e marta gise marta woni gidelam goranna yawani yana yawani yana yawani yana yawani yana goranna mashallah lorio lori donna lorio lori dimo sudani mi dimo hadani mi so dimo yenni kam mi amantama mi fijantama mi jallantama donna ngimme fulbe Mali kele fobe lorio lori donna dimo sudani mi dimo hadani mi so dimo yenni kam mi amantama mi fijantama mi jallantama donna kele fobe aywa welide ande be welide welide ande be welide welide inarti bi ari welide arta bi se ari ne bambado ari welide ande de lorio lori donna mashallah woni bik weli to mem ha nene bandam fuddimo wulde seeda tan mi dimmomi daro dum no weli de wana wow mi dem bada débrouiller seeda machallah dum do wana débrouiller anka ceerno maw weli to mem donc bandirabe musibi teddube ko odo morso nene natiri dum do woni fuddaaki taw so fuddima hande ko jawwi nene ko bam ko do kodda ko bam ko koddum don jodda machallah do jibinami do mawnimi do desda do ko do mi resa ko do jodimi machallah pularo fewanno fewi mais minen ni weli amin no pularo way wonde fo parce que min so mi nani made yima mi andata ni pularo way muddude mais ni hawru machallah nene ko tabus ina famo mais ko pular no way wonde fof ko pular donc nene ko madame Koma madame Koita nene ba madame Koita machallah aywa bambaybe ben deedi ko madame Koita nene bambalo naam question men gadano tan dal didabo est ce que nene tawi nalankagal gande walla nene artan naati ni walla tawi mi tawi eden wada galla men parce que babam yalla yormo yaafamo ala fof o wadi golle so wonani makalada o hebi hen hunde fof kono nenam ko jaarajo on yimani mawna men ton Hamidou Bambara to senne ton andi mo papa Hamidou Afrique centrale ne andi mo mawnam ne ton Fati Bambado omo yima ene heewi mi tawi ko galle bon hon jibinta hen taw ala awatta kono mi tawi galle a wadi on jibintabe nalankagal be garabe batta me ana tawi a wadi tiana da wawi kadi machallah woni bi mi wara débrouiller salmini papa da mursugo homi ba Hamidou Bambara do ha Gabon je pense que hande ko Gabon woni o salminama o juurama kala to wawi wonde wondirden calmini kuni karnaɓe kala vraiment nene mi faami ko kalɗa ko woɓɓe ɗi toon ina tawa nalankagal mais ɓe mbatta andona tawi a muyni a waɗi machallah woni bik mais nene nam ko puɗɗiɗa e yimde joni holi caɗele dañƴa e nder ara andi ara weeɓani surtout ɓippullo sa wiyaɗa golla hon ɗum ɗo enen ɗo weeɓani holi caɗele ɗe keɓɗa hen saɗa wawi haalande men so seeɗa tan e nder ara bon aɗa andi ara ne tiɗi trop saka jimal bon minen ko ɗo min jibina ko ɗon min mawni bon pular o miɗe mbaɗa débrouiller par ce que neɗɗo ko hoore mum
sono min miɗa yima e bamarankoɓe miɗa yima jimdi jareɓe miɗa yima jimdi ceɗɗe kono ɓiɗɗo e neɗɗo ko hoore mum kala mo ganduɗa sa andani hoore makko mere bo mo nanta pular no fewi so wiya yo yime pular aɗa andi weɓani ndi sana yidde hoore mum weeɓani mi heeɓi hen tiiɗalle ne feewi par ce que c'est vrai ko pullo mbi pullo kono mo mawnimi o min mi mawni ko hakkude bamarankoɓe e seɓɓe ko ɗum waɗi mi heeɓi hen caɗele seeɗa quoi sona ɗum komi pillo bi pullo je suis fier wonde bi pullo kono aɗa andi arfe weɓani min kam miɗe darta e yimɓe aduna o foof ɓiɓɓe fulɓe kala go ɓe woni kala ɗo ɓe woni e aduna he yoɓe mbaɗi feere ɓe ɗacca hakkillaji mabɓe nalankoɓe men voilà yoɓe dokkodir juuɗe ɓe dokkodira ɓerɗe ɓe dokkodira vraiment miɗen jiiɗi pulago yara yesso quoi par ce que aɗa andi ar o sa wi seɓɓe yimoɓe seɓɓe ɓe jeehi ɓe waɗi avancé sa wi bamarankoɓe jaareɓe ɓe fof ɓe waɗi avancé pourquoi fulɓe ɓe mbatta avancé yimɓe men gonɗo caggal wiɓe yoɓe wattu hakkille mabɓe e minen miɗen jiiɗi pulago o yara yesso miɗen jiiɗi wadde pulago o waɗa valeur ha aduna fo anda kono caɗele ne hen saɗa yiiɗi wadde hunde sa ala e ballowo ma ene tiiɗi toujours ko ɗum tan tene sa yi jambaro sa yi cusɗo ko fulɓe ɓuuri jogade sembe aduna o foof sa darni temdere leñol taw fulɓe ɓuuri jogade pouvoir mais pourquoi pas nalankoɓe fulɓe jarta yesso ɗeɗo caɗele ɗeɗo balɗe foof kala artiste mbaɗaɗo ɗo invité ko ɗeɗo caɗele goyata ɓiɓɓe fulɓe ɗacci hakkillaji mon e nalankoɓe mon tene kay kala nalanke mo jiiɗa nalanke mawɗo dokkaɗo million dokkaɗo milliard so tawi jatigi mum wona pulo tan tata ko caɗ mais pourquoi pas nalankoɓe men fulɓe yoɓe mbattu min hakkille no fewi ɗacci hakkillaji wonɓe Gabon wonɓe France wonɓe Amérique wonɓe Sénégal yoɓe mbattu min hakkille vraiment miɗen jiiɗi pulago o yara yesso kono no watte hay sa haalani ene anda par ce que pular ma o laptani min ganduɗa hoorema ka pullo kala ko mbawɗa wonde a wawa on taw wadde caggal ɗum aɗa waɗa débrouillé pour haalde pular o aɗa yima a waɗa débrouillé aɗa yima e pular he donc kamɓe ɗe ɗacci hakkillaji mabɓe no fewi ndene bambaɗon ɗo ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamɗam ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke kala to mbawɗon wonde e wonirde onon fof on ewnama il faut que leñol ngol walle to banggal artu émission Foyre Nalankoɓe kam tout le temps amin ɗo ko onon tan min gone yebde ok neno holi morceau ma hol nde puɗɗoɗa jimri nde hol morceau gadano puɗɗayde walla ko on woni ya wonni ya non ne puɗɗumi jimilde ko jimil bamarankoɓe on puɗɗirɗa ko ɗum puɗɗirmi après mi ari e seɓɓe donc après gartumi jimol fulɓe par ce que neɗɗo ko hoore mum ndeysa mawnimi koye seɓɓe mawnimi koye bamarankoɓe kono neɗɗo ko hoore mum mi fuɗɗiri koye bamarankoɓe mi fuɗɗiri e seɓɓe kono joni mi fuɗɗima arde pular o machallah o yalla wallu ha joni yalla on ɗo pulago mais aɗa wawi yimande men morceau ma o hayso koye bamarankoje kam jimanami mo seeɗa tan premier musique ma pour so yimɓe daari haysoɓe gona halpular ɓe ale nene bambaɗo de a kandi morceau yakkiliba botmana bon voilà premier morceau momi gandira ko jimil seɓɓe seɓɓe aɗa wawi yimande men seeɗa yelayla maliremo kamama ñogari ba hamiɗo nene ñamaño ñayi mañoɗi tanu jaba mañoɗi kitu jaba maño lemeɗi kale kato maliremo ndende yawoni machallah min mi andira ko soɓe mbi nene Bambaɗo Ba tan ɓe mbiyam maño ɓe mbiyata ko maño par ce que ko on morceau mi andira aduna Allah o fof andiri kam koye on morceau jimli ceɓɓe bon ɓe mbiya kam maño morceau titre ko maño donc sa wi nene Bambaɗo sa fawane hen maño ni ɓe gandira andirtake après jombajo jombajo ko seɓɓe mbiyata ko maño donc morceau titri ko jombajo après gartumi e
jimil fulɓe on woni jawanɗo Kumbasira Koyta dono Afro Koyta e dono ñamoye Touré ndeysaan mi yimi ɗum aduna o andi kam tuggi France Amérique Gabon Congo Sénégal partout c'est international voilà ko international tan arta plateau linda he toujours ko ɗum mbimi on jamiraɓe ɓe mais en gartan ha joni ayi morceau ma maño o nene yiman yiɓiyankoɓe haalyankoɓe windiyankoɓe fulɓe ɓe ndaara par ce que parande pulla caɗɗo fof ko gotum sogo ɓawli sambirta wiya ittu hen donc aɗa wawi yimande men maño o min nana machallah aɗa wawi ɓamde morceau maño o wona deuxiéme ma morceau kuma maño de da jawrata ni min fa maraka kana sa machallah et puis ko waɗi kam marqué ma quand même ko nanguɗa fof wiyete ko ɗum ɓurɗa wawde no mi jaaɓi ko ɗum mbimi mon toujours ko yontaɓe gondata ɗo nene machallah ngol weeli trop jimol ngol weeli haade men e jokkidɗe toujours koye nder album he gonɗen no foti album ngaji nene yaltini boko album goto jaltumi album goto d' accord mais nene nam aɗa andi kam pulagu fulɓe ne jogui pouvoir ɓe jogui doole ɓe jogui jawdi meta ala jattiki tan pullo mo ganduɗa baɗanɗoma ha mi heɓani ɗum tawde fulɓe a yiɗani jamaraɓe taw mi yiɗirani ɓe tawde ɓe ɗo ha kewi de mi yiɗirani ɓe tawde nande ceerno hammeli en foof nana e leydi he aywa min samba Issa Moussa en joom avion ngaji biyeji fulɓe ɓe wottaɓe ɓe min jiɗirani mabɓe tawde aywa mbiɗa yiɗi ɓe probléme ala hen par ce que mbiɗa yiɗi pulagu trop wallahi mbiɗa yiɗi pulagu donc bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗo woni Nene Bambaɗo ɓi Hamidou Bambaɗo mono kala so wiyama Hamidou Bambaɗo e leydi he suuɗaki mais o wi o heɓani jattigi pullo taw tene kankone ko Bambaɗo bewɗo ko Bambaɗo jontaɗo e leñol he ɓiɓɓe fulɓe mbiɗa hooli moon mi salmini moon sendiri ɗon haade men jokkidde question o abiyema o ko Sall Balo soko on won Bocar Sall to artisanat mi salminimo mi juurima mi ñaganimo Allah moƴƴere toujours on jiide abiyema Marta Linda toujours basé ko Bocar Sall mbiyam miɗa wiyamo Sall Balo makko Sall Balo
o salminama o juurama nene bambaɗo nan ɗo de ɗacci on hakkille mbiyami tan yo on ɗo on tan Salbalo 5 métres 6 métres ok nene nam holko mbiyata ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamɗam ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke eyi rokkodirɓe juuɗe e ɓerɗe pour ngam yaltinde ɓiɓɓe fulɓe nalankoɓe yimoɓe e niɓɓere soko ɗum woni ɓen ɗo ɓe coñi guesa Pinal TV Pinal TV noon ko international ko Pinal TV windere ko malien foof jogui jeeyi Pinal TV mais émission foyre nalankoɓe ko onon nalankoɓe fulɓe haalpulareɓe yimoɓe pulareɓe ko onon jeeyi ɗum holko mbiyata ɓen ɓiɓɓe fulɓe min kom miɗo wiya ɓiɓɓe fulɓe fof kala ɗo ɓe goni yoɓe mballu fulɓe jimoɓe ɓe hoɗoɓe ɓe kaloɓe ɓe pulagu ne weli toro wallayi min kam miɗen darta kala ɓiɓɓe fulɓe ɗo ɓe goni e aduna he yoɓe daru min yoɓe mballu min yoɓe mbaɗu min valeur vraiment ɗum ne wela kam toro ɗum ne wela ko jeeyɗa ko sa waɗi ɗum valorisé tan a yiyete voilà par ce que sa yi jontaɗo ko nalanke oɗo ko nalanke holɓe oɗo ko nalanke fulɓe nalanke halpulare en tawto ko halpulare mbaɗi ɓe décori tene kay halpulare ɓe eɓe gandi no nalanke foti waɗanede par ce que hande aduna gonɗen e jimmima ni e gam ñamakalagal gonɗen koye ñam mono fo hay dimon wona nalanke donc so neɗɗo woni nalanke mon ina yima mon toujours ɗacce mon hakkille machallah donc ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamɗam on calminama ha joni min mbawata yejjidde mon on no jejjite windiyankoɓe mon e haaliyankoɓe men yimiyankoɓe mon nalankoɓe mon machallah donc nene nam mbiɗa ko album goto jaltinɗa mais album ma goto he holi jumol ngol jimɗa meeɗa yimde hen taw ko jimɗi pular tan nam jimɗi pular ne hen jimɗi pular ne hen bamarankoɓe ɓe ne hen e ceɗɗe ne hen foni hen miɗo waɗa débouré quoi sa woni jibon o ko mbatta tan ko débouré par ce que ko ɗum mbimi minen mi mawni koye hakkude bamarankoɓe donc miɗen jima bamarankoɓe miɗen jima seɓɓe miɗen jima pular pular ne hen yimɗi e jimɗi jawamɓe ne hen donc miɗa salmina ɗo Sira Afro Koyta Coumba Sira Koyta wallayi ala fof ko waɗanani kam ndesani ko jawando no miɗa salmina jawamɓe foof e gonɗo e aduna he miɗe dara jaam mabɓe calmitimama bapullo ko ɗum de on jiide donc jawamɓe ne calminama ɗo est ce que mi meeɗa yiide morceau ma yima Coumba Sira Koyta je pense mais est ce que aɗa wawi yimande men morceau jawamɓe taw fulɓe ne jiito hen ko ɗum hen tu vois donc bellane amin hande ko welnere tan woni ɗo gulle ɓandam du seeɗa ko yo wel tan walla yo lawƴo rewtuɗo a wi hakketto koye deftinaka fo gaga folta quoi hawde flagam men jawanda mo ala newni jawambe jana mo ala newni jawambe jawanda futa toro ala newni jawambe jawanda nyoro khore jawambe olayani ayo e fulbe yoni fulbe mali yoni fulbe yoni fulbe wambe futa toro salmini ma pulagu nene bambara salmini mo fulbe wombe nyoro fulbe wombe kunyakari mi salmini ma mari jaw dono kefi jaw mari jaw
salminima Mari Diaw mi salminima Fulɓe Nene Bombaɗo salminimo mi salminimo Jawaɓe Mali afuru koytade siraba dono ñamo e Touré Kumba Sira dono afuru koyta mi salminima Funtimba mi salminima yo Funti dono Umar Ba Nene Bombaɗo salminima Funtimba Baraza dono Umar Ba dono Bokar Ba Funtimba Madame Kosa Ba e nder Congo mi salminimo ɓiɓɓe Fulɓe somi yehi Sénégal mi salminima Nene Bombaɗo salminimo wonɓe Fulɓe Sénégal Fulɓe Congo wonɓe Gabon wonɓe Mali mi salminimon i jawanno mo ala newni jawamme janno mo ala newni jawanno folo kida e jawamme ne mahore jawanno ala newni jawanno ala newni homo jeeyi kam jeeyi nene Fulɓe jeeyi kam homo jeeyi kam jeeyi nene jawanno jeeyi kam seɓe jeeyi kam jeeyi nene homo jeeyi kam jeeyi nene Fulɓe jeeyi kam homo jeeyi kam jeeyi nene Kumba jeeyi kam Kumba Sira homo jeeyi kam jeeyi nene Sira jeeyi kam Sira Folo jeeyi kam Kumba jeeyi kam dono ñamoy Sira jeeyi kam Sira jeeyi kam dono ñamoy Sira jeeyi kam homo jeeyi kam jeeyi nene Kumba jeeyi kam Kumba Sira jeeyi kam eleni Kumba Sira eleni ngodo mbaga manja eleni layla ilala ngodo mbaga manja eleni Mamadu Rasulullah eleni ngodo mbaga manja eleni Kumba Sira eleni ngodo mbaga manja eleni Kumba Sira eleni ngodo mbaga manja woro Nene bandam ndu wuli jaw machallah guite leydi weɗi ha joni ko ɗum mbimon mbimi ɓiɓɓe Fulɓe ɓe mbasi jidde nalankoɓe ɓe Nene nan ɗo ko Touba ko américain quoi par ce que no arde fof omo wawi donc Nene ko haalni men caɗele keɓɗa e nder art c'est pas facile mais holi belamma joni a haalande holi belamma kam comme mbiɗa heɓani jatigi pullo taw baɗɗo ha joni ko taski gonɗa e ɓamde ko taxi mummi eyyo Nene wi ko taski woni e ɓamde ha joni ɓiɓɓe Fulɓe dadiɓe daraniɓe leñol ngol daroɓe ayawo Pinal TV Nene Bombaɗo ko nalanke mawɗo molnaɗo Allah ha joni ko koyɗo woni e yarude mbiɗa yiɗi ɗum vraiment par ce que ɓamowo taski kam ko koyɗo woni holla yimɓe malien e Bamako naɓe wonde ko Fulɓe mbaɗi kam par ce que bamarankoɓe e seɓɓe mbaɗi kam valeur mbiɗa yiɗi yimɓe Fulɓe ɓeyde hen waɗa kam valeur mbiɗa yiɗi ɗum turu wallay bandiraɓe on calminama
e haɗa men e continde e namde men eyi mbeɗa salmina 100% pulago ɗo ha France ɓenne ko ɓiɓɓe fulɓe goni e wallude kamɓe darani ko nandi en e Kadidja Tufel Dieng en kanko groupe makko foof kala to mbawi wonde wonirde ko partout ko international ko guila Sénégal ha France ha Amérique kamɓe foof eɓe hen eɓe darani leñol ngol eɓe darani pulago 100% pulago bambaɗo bewɗo nanɗo on calminama o salmini moon donc Kadidja mi wima Kadidja kam nene holi bellamo tanmo keɓɗa e nder aare he tan nanti ha waɗi nene anda partout nene ne ñaaɗe ko eppi ko madame Koyta donc aɗa wawi haalande men en beelam ma seeɗa par ce que aɗa andi aduna aɗa heɓen caɗele saɗa gollal wajiba heɓan caɗele mais ma wod kam beelamma garɗo kono yejjitimma caɗele mo keɓmi belal ko ɗum mbimami jimdi Diawamɓe ko mbasira Koyta gila mi yimi on mi andama yimɓe jiiɗi kam ɓe nafi kam machallah ɗum waɗi kam marqué trop par ce que ko jimdi Diawamɓe mi yimi Coumba Sira Koyta ko Diawanɗo mbiɗa salminamo ɗo miɗe dara jamma ko aduna o andi kam Congo naɓe mbi Coumba Sira français naɓe mbi Coumba Sira Koyta Amérique Gabon partout Sénégal partout donc morceau Coumba Sira Koyta o wona dama andede waɗma lancé yimɓe foof ganduma jiɗma wallahi korsimma ɓe gandi ɓe nafma eyyi kono wona fulɓe de wona fulɓe ala aywa wiya ko Diawamɓe e seɓɓe Diawamɓe e seɓɓe e bamarankoɓe kono wona fulɓe de nene sur min seeɗa sa Diawonɓe pullo fof ko gotum ha waɗi hen wudere seeɗa tan cudda seeɗa tan miɗa yiiɗi fulɓe e mi balla kam miɗa yiiɗi ndeysaan mi haala ko ɗum woni fierté am donc nene wona ferade haalama e halpulareɓe koɓe yontaɓe koɓe susɓe koɓe jamreɓe mais banggal arga hoto ɓe mbi ko bonni pullo so wiyama e nder artan ɓe cikka so debbo naati hen wi ko golle puyɗe walla hunde wona golle puyɗe nalanke wona seere e leñol ina wayno ko kañumen jaydiyankoɓe ɓe gona seere e leñol ko tubakoɓe mbiyata journaliste yan toujours saɗa yiiɗa leñol ɓamto a ɗaccan hakkille ma e journaliste ma ɗacca hakkille ma e artiste ma ko ɗum won enen fulɓe mbiyata nalankoɓe men toujours pulagol wattu hakkille e nalankoɓe seɗen jiiɗi ha joni leñol ngol yiito hoore mum e nder aar he ko ɗum min ñaguimon machallah mais a yaltata ɗo tawa yimanani men Pinal TV de an no gacima ɗi mbawi weldini yiman Pinal TV morceau haɗa men uddude haala ka yiman amin yiman Pinal TV winder partout international Mauritanie Sénégal Gambie ɗo ha Madagascar Amérique partout Pinal TV ko international tene kam foyre nalankoɓe kam surtout foyre nalankoɓe martadinda ko onon wonani ɗo tu vois bisimilla moon hoɗoɓe follegala ho hana sno wa limo dani limo dani ɓiɗum figo negata kona resire fola de goto angani yorone fola ko ya rabbo awa ba ɗon atare dimodande dimanambade desan dimodande sarodadi dimodande dimanambade dimodande sarodadi yalla wo yalla yawora yalla wor borta dimodade dimanambade yalla wor yalla yawora yalla wor Pinal TV yalla wor Pinal TV yalla wor Koutapama yalla wor yalla yawora yalla wor Koutapama ebibe fulbe wonɓe wuranade yalla wor Koutapama yalla wor yalla yawor yalla wor Koutapama
modale be manamta misal mini mon fulbe e jori mon fulbe misal min mon fulbe fulbe waɓe Sénégal e fulɓe woɓe Niger fulɓe woɓe Gabon mi salminimo mbiɓe fulɓe woɓe nder Mali fulɓe woɓe nder France fulɓe woɓe Brazzaville fulɓe fulɓe woɓe Amérique yalla wo yalla yawola yalla wor bortama mi salmini Pinal Kebe Nene Bambara salmini fulɓe mi salmini Mamarata Gise mabo sare kumema bosangon yalla wo yalla yawo Pinal Kebe yalla wo yalla yawo bibe fulbe yalla wo yalla yawo bibe fulbe misalmini bibe fulbe misalmini on mi jurimon mi ñagani mon on duwaw mi dartini mon duwaw yalla wor yalla yalla wor bukan ba machallah onni bik amine ya rabbi yalla jawdo wujuma di kala yalla wurnu Pinal TV barkina kanyum gollo Pinal TV annen technicien ji men nan do tamp ha biyamo lido buso kange torobe meli do ha Mauritanie machallah wonni bik mi weltima no fewi di do jumdi no gulna balle yimbe di surtout danniyankobe men fof nene yebiyankobe ayaw Pinal TV surtout émission foyre nalankobe joni kam en jettima to kanno den yewtere nde mais haade men uddude yewtere nde jima morceau ma cakkitoro salmini yeeɓiyankoɓe men kala to ɓe mbawi wonde e wonirde juuruɗaɓe kañum e sukaɓe ɓiɓɓe fulɓe wonɓe e nder ar ɓe dokkaɓe conseil ɓeɓe tinno ha joni e leñol ngol vraiment Marta mi weltima sanne ɓurti haala ala e hono kam ni tellement mi weltima trop wallay mbiɗa salmina ɓiɓɓe fulɓe foof e sukaɓe ɓe jimoɓe ɓe vraiment yoɓe tinno e pulagu min hooram ko débrouille mbaɗami de kono yomin tinno machallah neɗɗo ko hoore mum vraiment yo fulɓe yoɓe tinno yoɓe daara artiste fulɓe vraiment yoɓe dar min miɗen jiiɗi pulagu o yoɓe dar min ndeysani bandiraɓe musidɓe tedduɓe nena kam ko jiɗɗo hoore mum ko pasniɗo hoore mum mais pular o wona noon toujours o yiɗi wiide ko sukaɓe fulɓe wonɓe dogde wasde gam yimde e pular wiide so yimi e pular andetake walla sa woni nalanke fulɓe a yarata yeeso heɓe tinno ɓe garta e leñol he leñol ngol ni joguiɓe ɓe e rimɓe ɓe hokkoɓe ɓe woni ko wawi wonde hen foof balle sukaɓe fulɓe yimmoɓe ballon nalankoɓe men pour enen leñol ngol janggo so ar darima tan ɗo ko ar fulɓe machallah on calminama on juurama émission men foyre nalankoɓe en calmini yeeɓiyankoɓe en calmini haaliyankoɓe windiyankoɓe e guendiyankoɓe mi salmini Bassirou Amadou Tidiane Ba ɗo ha Nioro ha Gawinani ko on woni ceernam sa ɗum hay min ko tabus gonnomi ko Bassirou Amadou Tidiane Ba kanko e jimi makko belɗi e andude hoore makko yidde hoore makko horsinde hoore makko ko kanko artiri kam mino e leñol mino e hono men hono mumen ha heewi vraiment eɓe mbiya Bassirou Amadou Tidiane Ba koda ba min mbawata yejjiddema ndeysande ka neɗɗo mawɗo e leñol he a wona neɗɗo sere par ce que kala histoire bani aade ka saɗa yiiɗi andude to ƴiwɗa saɗa yiiɗi andude to paaɗa yato Bassirou Amadou Tidiane Ba mo holluma lawol
ko neɗɗo tinniɗo ko neɗɗo darniɗo leñol ngol surtout hoto jeeɓuɗen ɗemgal ngal hoto jeeɓuɗen koye men pasnoɗen koye men mbaɗen noon neno bambaɗo ni on jimon ko debbo bambaɗo jontaɗo nene hol gonɗo dernier ma morceau jimanta men dernier ma morceau welloɓe min so wuli mi ƴimmotomi daro de machallah woni bi ko bisimilla moon hoɗoɓe anga dadon nabi na samarade bo 600 non
na pulago ene welti yelobe ene welti yelobe ene welti yelobe ene welti ay bi jam weldo buri daña jam sikka ay bi jam buri daña jam ay bi jam arem inal tibi jam arem apa bise jam arem ay bi buri daña jam ay bi buri daña jam ok vraiment pulago weltima no fewi nene somi haali oto ɓe mbiɗo komi escro mais est ce que hono oɗo émission waɗama ɗo taw machallah satuji minen ko mami mbatta haalde less quoi donc mi salmini moon kala ɓippullo dadiɗo daraniɗo leñol ngol ɓiɓɓe fulɓe dadiɓe daraniɓe leñol ngol wonɓe ayaw Pinel TV pour ha ɓiɓɓe fulɓe yimoɓe jalta e niɓɓere on calminama on juurama kala to mbawɗon wonde e wonirde en calmini hen Sousa Bar Bayen Bokar Bayen hammi liyen onon foof kon salminaɓe dal pulago foof yo yiito hoore mum donc vraiment mi weltima émission gon Foyre Nalankoɓe toujours ko enen gondi kala ko jiɗɗon ko ɗum guise Binta Samba waɗata mi haalni moon tan que Pinel TV ni ɗo min mi hulata addande moon jamareɓe susɓe wawɓe ɓe donc mi salmini hen moon Papa d'Amour joni tata komo jooɗo fatti émission Marta Linda mi salminimo wiyomo guise Alimabou mi salmini dendagal yeeɓiyankoɓe haaliyankoɓe kala salamu aleykum enen e gongol